Diyam lestigana mi ummi haya hunde capital lesdi Cameroon mi hosi pirowal mi jippi ha Abuja capital Nigeria mi ummi ha Abuja mi hosi pirowal mi jippi ha Accra capital lesdi Ghana mi ummi Accra mi yayi mi jippi Fulɓe capital Pulaku Fulɓe Africa en kawti lesdi Ghana capital Pulaku Allah accu lawol Fulɓe Ghana Kautal ware Fulɓe Africa be jawniyam capital Pulaku walloɓe Pulaku daraniɓe suudu baba kamɓe on jawniyam ngam barka Pulaku mi wari ha lesdi Ghana mi wardi be mo meden ballo Pulaku lamiɗo Fulɓe Alhaji Abdullahi Lale Bello Bodejo gondo Nigeria lamiɗo Fulɓe lesdi Ghana ɓe andi daraja mako waɗi ha ɓe jawnimo lamiɗo Fulɓe lesdi Africa en keɓi mo meden ballowo Pulaku Alhaji Bello Bodejo lesdi Nigeria umme en gettamo Fulɓe Africa en kawti lesdi Ghana capital Pulaku Allah accu lawol Fulɓe jamaje heɗitoɓe gimiyam ɗum min woni Sannda general gimowo Fulɓe nder lesdi Africa hande ndayam mi yotti capital Pulaku kuɓɓe lesdi Ghana mi wari mi holla ɗabi'a mi hasi alkawal tora on useni Fulɓe Africa en kawta hoore gotel en balla Pulaku Allah accu lawol Fulɓe mi wari ha lesdi Ghana mi tawi Fulɓe Ghana ɓe ɗon balla Pulaku ladde be wuro usemon Fulɓe ɗuroɓe Fulɓe lesdi Ghana on ɗon balla Pulaku on ɗon kajana Fulɓe Fulɓe lesdi Africa useni mi tawriyon en getta Fulɓe Ghana ɓe ɗon balla Pulaku ɓe ɗon darani Fulɓe ɓe golla suudu baba Fulɓe lesdi Ghana darani ɓe fulfulde Allah accu lawol Fulɓe Africa useni umme daroden ainen finatawa en fumen Fulɓe Africa useni umme daroden ainen finatawa useni Fulɓe Africa en aina nabiya men ainen finatawa en aina bimbe meden janginen ainen finatawa
Useni Fulɓe duroɓe en aina jawdi men. Mi tawi Fulɓe Ghana ɓe ɗon ayni Pulaku. On paamina Fulɓe en aina asli meɗen. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Tabbital Pulaku Allah accu lawol Fulɓe. Nde mi yotti lesdi Ghana sey mi jooɗo haa yeeso mawɓe walloɓe Pulaku ngam mi yetta ɓe. Alaji Amadou Diallo Président tabital Pulaku Ghana. Fulɓe lesdi Ghana ɓe fuu ɓe gettima. Fulɓe lesdi Afrika ɓe fuu ɓe gettima. Alaji Amadou Diallo ballowo Pulaku. Sannu Secretary General Yakubu Musa. Yakubu Musa bari mi ofnima walloɓe Pulaku Fulɓe lesdi Ghana. Mi yetti organizer tabital Pulaku Ghana Ahmed Bari mo Ghana. Fulɓe lesdi Ghana ɓe fuu ɓe gettima. Min ma mi yettima mi wari a lesdi Ghana on kolliyam yiide. Alhaji Abdou Salam belkomo lesdi Ghana. Fulɓe lesdi Ghana ɓe fuu ɓe gettima. Alhaji Abdou Salam